jange kisiye moron jamaaji jenti be men nokku kala ko jentordo men ka kompital men salmini o mewi on ko toli hande ko alarba no gaidi di lewru me 2024 wana no famiron non ko fewndo saido men humpita tan ko fewndi ko fandi ka der leedi meden kono ngacce hakke men nyogganon tobbe de wonden honorde den ko e hore ngalaw be gollebe joma media da fo media e fim fm woni ko hewtina bata kuro ko be holla haray kaydiri newnandi be be wadu golle ndi woni ko hetta me watta dum e sokeje mon ka der kompite mendo sen iure dum do ministre joki pudo ko fewti fonction publique wonno ko nodditi winda wawla en hanke de talatare no ga e golleru me 2024 fi webitu gol ko honno woni ko dum murad yarata ka der leedi men do fi yettu gol do gollanay be dawla kesun hella kala mu men kalfianton dum kadi ka der compute men do musibbe jentibe men nokku kala ko jentordo men ko tobbe de wonden honorde den ni hita wodditoo godde go wonay ko watti hore de do entinde joni firten fensiten Kumpital. Nono ne lammi salmenti non fi fokkintingol kumpite men den en honori en fuddoray ko ngala woni ko wetidi be gollebe joma media fim fm yada fu media tipude ko tabata ko wonno ko kipwa repeter hewtiri ka nokkeli ko be gollata dum fi hebi tangol be hollugol be do woni ko gouvernement on yetti e bore fi hettugol o agreement mabbe manado kaydiri newnandi be wadu golleji mabbe din hande de alarbare no gaidi di lewru me 2024 ko tabata no wadini lebbi jeego di mediaji don haray golleji mabbe din hino ngakkina no watti do woni ko be itti joma media adafo media ha hewti evasion ittugol be hella ka buke canal plus hare winda wawla be gollebe din no keli no hawrude satende muradu heserum bay wodi dudu be gollebe din no keli na babbe ko ko wiyete congé technique mana be accintinama golle kenente e dudu be wonbe gollude ben haray ala hebude joddi kono hibe wakili hare hibe gollude fi do wata dame di mediaji mabbe don fale kono hande gouvernement woni ko jetti e bore fi darnugol golleji mabbe din en andintinay ton non ko ministère kipudo ko ndun saldo information et communication woni ko wadi batte jungo e kaydi din dun ko fana suma ko tawata do wonali taw ko be webiti ko hondu woni sombo be darno golleji ben don din hospital sen iure dun don e yawta nde nyaawre ko fewti dial balawji waduno di nyande 28 septembre nde hitande 2009 ko tawata no jokkiti hella e ndu sudu nyaawirdu hande nde alarbare ko fewti webitugol ko hondu woni ko fawete ben tumiraabe ko humiti dingal balawji nde mojobere wonde dartanade ko hanani bani adama dun hino masira OCDH kambe hi tanjini hara sharia o wonay ko hutora be faggitani be ko fewti dingal balawji do yagginande wona ko fawa e hore mabbe en jentoto yetto ko ngongo winde dem mo jobere OGDH Alseni Sall be écoutez nous dirons quand même que nous sommes globalement satisfaits menen men inne wondema me weltori golleji avocat be amen ben e de nyaawore dun non ko tippude ko tawata kon e der ko be wonno landade artido tribunal ngal de yaltintino ngakereji ko hebi battane di masiboji jamaaji di be woni dartanade tawata wadi duubi 14 men tipirde fiyo ben hettu hakke mum du wadi si tayi wonbe men dartanade be landino wondema yo ben don hettu hakkeji mundi menen tamo wamen no sembi de nyaawore do no hitti bayi dun don fo no humondiri e yaltintingol gonga dun non kadi wallitot no di bonondaji do fo waawe nyaawndirede de la vérité historique mais aussi dans la construction de la mémoire collective de ce pays. Hospital. E nderno yewtereji waraade e debalde sakkitiide den do ko humiti haray o plaidoirie et réquisition woni ko de mo jobere OGDH holli haray be weltori yewtereji wadaari don dim e noone kadi no be avocat be mana wonbe dartanade wullitibe ben e den nyaawore wadiri di yewtereji en jentoto fainting Alseni Sall horejo de mo jobere OGDH. Nous pensons quand même que le parquet en tout cas est celui qui poursuit dans ce dossier donc nous les participons. Meden tanjini parquet on no jogiti CDji ko be woni hollude e der nde nyaawore menen wonbe dartanade jamaaji haa radio munding men yutire woni bawo men tambobe fino gonga o yaltira kono ko kambe woni ko webi tata cdji di tawde parke on landike wondema yo none bonnereji di wayle meden habbi kambe kadi ko be landoto kon fiyo yagginandeji yanaide hore tumabe ben fiyo yagginandeji waawu yaltutude bawto nde nyaawore jofude dun non kadi wallito wonana misal ardi bemben e fifale tebe ngartade jango ben bay ko ma jama on anda sa halfina malamu no wodi piji wadetedi no wodi kadi di wadetaki ko du wadi simeden habbi landeji kendeji di parquet on wadata di une fonction au service de l'État, il y a des choses à faire, il y a des choses à ne pas faire, donc nous attendons des réquisitions très fortes de la part du parquet. Hospital.
Faintingo fewti nde nyaawore ko humiti yalba lawji wadunodi nyande 27 septembre nde hitande 2009 hanke nde talataare 2024 maître Alseni Aissata Diallo wonno ko ngaldini jamaaji din fo ko fewti yewtereji di be wadi don din bay wonno ko be landiti yo CC Raphael Haba e Abubakar Jakite no dirte do Tumba yo ben don newnane hetto hore mabbe bay wi mabbe ko fewti CC Raphael hari o tawdano ka din alba lawji bay fewno du waday no hella kastad hari sonnaajo makko on hino nawni himota ko makko ko fewti Tumba Jakite woni ko be holli ko on do woni ko dandi beeda baynobe laamu hewtirnobe hella kastad don ko be holle di ko nguri do hilantori on yo njo por ko mi woni landitaade don ko fewti CC Raphael Haba kom bay be tumabe do ben fo ko sibbe meden be fo ko gineembe ko du wadde di yewtireji di me wadata do sitayi muradi din hino fewti be men landitato yo yagginande fawe hore mabbe kono sitayi dun don fewtaabe men landitato yo be newnana be hetta hore mabbe kanko o tawdano ko di yal balawji bay hari mo binde sonnaajo makon holli don maître Alseni Aissata Diallo goddo wondo dartanade wulliti be ngi den nyaawore wawto landitaade suudu nyaawino dum haray yo jopordi ko ngudi do woni webitude do ko fewti haray tanñoje de be watta den humpital lutem faintin ko fewti nyaawoje den hewtire hella en du suudu nyaawirdu halfinaande ko fewti hettugal jawle mutinaade den ko tawata hanke nde talataare wonno ko nyaawore o halfinaande ko fewti alaaji din hella yo minister kippunobe ko fewti cellangal tanña tippude non e den nyaawore sori baketa wonno ko girditi tumme fawaade hore makko den bawto dum o fawa kondande duubi didi kaso nyaawlango e yobugol alamani million nogay joy mbudi lagine e million nogay joy kadi ko tawata dun don ko battani haray bonnere nde wadi den hewtina dun do laamugo en andintinay tun non sori baketa wonno ko wullitande fawa e hore makko ko humiti murtingol alaaji addanodi ko fewti cellal ko tawata din don hinon hanano hewtinirede hellaka prefecture lola ko yeso non o nyaawo Francis Kovazumanigi woni ko girriti tumme faade hore makko den bawto dum be fayma kondande humpital Sengiure don wonano mi holliri on non ka tobbe honorde be horebe kipu be dusan lu fonction publique wonno ko noditi winda wawlay hanke nde talataare 2024 ko woni non sombolun don ko webi tangol be ko honno fawlotirangal woni ko yarata ko humiti jettegol hellaka fonction publique Abubakar Kamara ko kanko woni secrétaire général on yo ministère en jentoto modo il y aura deux parties la première partie ce sont les questions de culture générale ko pecce didi woni ko wada feccere ranerende lande webi tete dede ko fi etugol famo on tigingu de yalande hikkude don ko fi ko fala gollude kon ko du wadi ko lande chapande tati den non ko fi etugol famu makongu de yalande chapande tati kadi ko fi darugol famu makongu e du saldu du o fala gollude fi non jabagol de lande do fo folotiraybe be ko lerji tati woni ko okka ko du wadi men sendituunobe men wadi pecce pecce ministere be e folotiro mum ko du wadi ko folotire noga e jeego me wadata tawde non ko fewti alaaji din me wadi pecce pecce men hutori alaaji kesi bay ko aranu dun ni hara fi kala men accata kambe folotirebe ben kambe tun kala nokure ka folotirede watta don no wodi toddaabe fi hewtugol wallitobe ben non golle mabbe den ko fi wallitagol folotirebe ben fi hollugolbe ko horno be hutorirta o ala dun ko tablet men en tanjini non e der temedere kambe tawde tebe go folotiro chapande jeena yo jeetatu andube ko fewndi wawbe hutorde di alaaji kesi j'ai envie de dire moderne qui savent utiliser les équipements digitaux. Humpital e nder non haray kongudi di be yewtunodi wonno ko be webiti haray ko nokkeli hondi e hondi woni ko heedintina fi wadugol ngal folotiral don dun non ko yiti ka capital meden Conakry haydi region ji e wi mabbe non haray ko ministere je haydi wanoga e jego woni ko tabintina ko fewti wadugol ngal folotiral do woni ko be sendita e tie nder leedi men din fo e jentato do directeur national adjoint on hella ka fonction publique Nous avons le ministère de la promotion féminine de l'enfance fi fedde aranerende dun ko ministere alfinado hiware sornabe en toykoy ben non nokkeli kabe folotirta do toddaadi di Konakiri kankan kindia labe ezerekore ben no wadante sate de nyande noga e jeego du lewru medo ka walluwa dun ko e 10h fedde dimmerende ko fiibe faletebe gollande ministere alfinado yunga golliji di e ngaluuji wondi kamaaje di ben non ko Konakiri tun woni ko be folotirta hewta e non Konakiri don irube boke farana labe mamu e kindia kankan zerekore e geged ben non kadi folot tireden ko nyande 2 juin nde hitande do ben kadi ka walluwa e 10h fi non faletebe tawdede e ministere alfinabe gollanobe dawlakam ma ka primature ma ka secrétariat gouvernement ma be ka dinaji ha watti do ministere alfinado transportron ko beedo fo woni ko pufindira wala fedde dimmere nden fedde e tammere nden ko ministere affaires étrangères ben non konto woni ko folotirta ko ben non ko kankan e Konakiri be ka ministere du plan ben non kadi ko nokkeli didi todda kabe folotirta dun ko Konakiri e kankan fi be faletebe
gollande ministère justice on ben non kadi ko konakiri e kankampet woni ko suba kabe folotir ben non kadi folotiro mabbe ngon wada nyande 3 juin 2024 ka 10h yoni juin 2024 à 10h. Pital. Sengi uredo ndongi yewto ko fewti muradu jande den haray wona no famiro non woni ko webita ko humiti wadu go ciate mawde den ka der leydi men do ko tawata dum hino sati fuddagol e ndule rujuin wondu arde dom haray woni ko men tintidi e horebe halfinabe ko fewti jande den hella ka prefecture labe ko be holli haray ko honno woni be hebi lorde ko humiti den ciate mawde en jentro do Youssouf Koulibaly. Le niveau de préparation des examens nationaux de session 2024 ande ko fewti hebilana gol de sate ende hitande 2024 ender ho wondir gol halfinabe dude jangitirde den hare fondo do menen maninde buku jannobe e ardibe hanube kipude fide sate ko bayi wona wondo woni ko aynata de sate sartiji no emu on aynowo de sate ko mahara ko jannowo tawakadi ko selludo king hara kadi o lundaki shariaji jannene no watti edum hara ko golludo hitande fota de ka fewndi do woni ko men subi nokkeli kaden sate watta don sen jetti ka bakaloria dun ko yawgol ka jande towunde don ko nokkeli jowi woni ko men subi fi yawgol ka suudu sappo e go aburu don men jetti dude sappo e jowi e ko fewti be iwobe ka kilasi jeega buru ya ka jeedi da buru no wi examen entrée en 7e année don ko dude yahaide chapande jowi e didi woni ko men toddi woni ko men tintidi e halfinabe jande den jokkube muradi society civil ha e mawbe jangana ku ben fi mokala yo waw hebude kumpital no de sate wona hebilirede taw mokala kadi wakilorto e sengomu ara dun don wawa wallitade be jangana kube hewtaka dure kabe satante don be wada den sate mabbe e hore no newuri lancé dans les meilleures conditions d'évaluation kumpital e yer ko rabbidi yewte ko fewti albalawji di nge ganyal lal talata no gaygo lewru me 2024 ko jiw jangana ku marku wadubi sappo e go on ko woni ko fure mudun hita e ciangol ko itaki haray kabe ngure makko dun no aduni ko wadi hella yo quartier Sokbe 3 ka commune Ruben Kisidugu on fi yindo mardo dubi sappo e go o hino wi e Fatoumata Traoré hari ko jangana ko jo himo jangude o l'école franco-arabe ko fewti non haray andugol ko hon woni sombolo jagol mako dun do wonali ko anda ka sayon fewndi do ko tawata ko e hore ngala woni ko be humpitori dun don nene kunji um fejjin kun wonno ko artedi ko nguri do ko nde bimbire woni ko men sedi hari mo yade ka l'école mi la yade ka lumo bay mi arti ka bawo fana minyam mako mardo dubi tati wonno ko adda lampade makko den o holli lan jaje makko woni ko ukki ka ciangol kono hari o wawa yaade ngol ciangol ko kisa woni ko men hewtidi ka ciangol don wonno ko rabbita ko yaata minitaji cappande tati sifure makko hita bila men hewti kano kure do goto yaata e ngol ciangol hay men lawbo taton dun do ko Allah woni ko hoddiri holli do yumma kun jiw fejjin kun saranjari kumpital jamaaji jentibe men nokku kala ko jentordon men ko de kumpita do wonno ko me yobani o me weltani ko gaccitu don haajuji mo hidon jenti men si tay ko dum moyo wo moy en tindo e kadi di saaji woni yarde fifiroji kumpitego wassalam.